Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe yaw Piindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babade wonde kala min bismi mon kelle gadane roɓindo jayndeji aljuma sappo e jeetati lewru octobre 2024 bisimilla mon kelle gadane roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen koye jayde enquête kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene fada toon to Bakkil emo diwan mo Matam gam tigui indiroyde ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe taw ilam hefti nokkuji mumen hani ɓen ɓe ganduɗa kadi ko jawɗele mumen kam e guese mumen ɗum saabi kanko hoorejo leydi ndi mo ya toon indiroyde ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe kam e moññideɓe kanko hoorejo leydi ndi jayde l'observateur ɓe garti koye révélation princesse Jessica kaɗo lana ko ganduɗa ko lana ndiyam ko ganduɗa huybi hanki o yooli toon to port auto ndombo Dakar ɓe garti e kan lana ko noon ɓe garti toon to falde Podor ɗam ɗo ilam kam ganduɗa waɗi bonnere hani tato hawruɓe ladial sappo e ko fawi ɓe ganduɗa kañumenne gañima gañanɗe musɗe kono ɓe garti kamɓe l'observateur ha joni e oɗo saaha teskaɗo to banggue coupiraji courant ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa ana waɗa saaha kala ɗowi noon kadi ene adda bonnere no fewi to banggue wonande yoga e won kaɓɓirɗe jayde l'observateur arti hen jayde source a ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko yetno e alhaali 94 milliards kanko hoorejo leydi ndi ne wayno o heeɓi on dossier e juuɗe ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni ronɓe on TF 1451 R ɗum kanko hoorejo leydi ndi caggal nde o heeɓi on dossier o nawi ɗum toon to jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal ministre de la justice kono ɓe garti kamɓe source a e temedde ɗiɗi ujunere innama aade ko kañumen jayira e ɗam ɗo ilam to Bakel Matam ha e falde Podor e ani e yoga e ɗi ganduɗa koye nder leydi Sénégal jayde source a arti hen ƴeewen jayde li quotidien ɓe garti ko yetno e audit des finances publiques eɗen gandi FMI windino ɓatake ko yetno e caɗele faggudu leydi Sénégal ɗum saabi ni kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko o yaltino hen kono li quotidien waɗi namdal ko yetno noon e batte kan haala ko mawɗo jagorɗo haali a yawo leydi Sénégal to banggue wonande faggudu mum ɓe garti ha joni eko yetno bel leyɗele ɗe ene mbawi ɓamtade tawi koye jimadi FMI ne tawe e jayde li quotidien jayde tribune ɓe garti koye ɗam ɗo ilam inondation ɗi ganduɗa ko ɗum tigui addi kaya mbeya yoga e won nokkuji toon to Bakkil diwan mo Matam diwan mo Saint-Louis falde Podor hani toon to rewo leydi Sénégal mbiyen to banggue Fouta to ɗum noon addi caɗele ɗe ganduɗa hanki o waɗi tato gañiɓe tribune arti hen kono ɓe garti kamɓe tribune kaɗo lana ndiyam princesse Jessica ka ganduɗa hanki ka yoolima toon to Bowal port auto ndombo Dakar kono kadi ɓe garti e jofade probléme personnel mo ganduɗa waɗi toon to port auto ndombo Dakar jayde l'évidence ɓe garti ko e yowitno e kan lana ko ganduɗa hanki o yoolimo toon to port auto ndombo Dakar princesse Jessica ɓe garti noon e ɓanginde tawi ko lollinde kamɓe l'évidence photo on mo ganduɗa ko directeur général du port auto ndombo Dakar Waly Diouf Bodian kono ɓe garti e yiide ko ɗum probléme personnel to banggue wonande cabogol kan lana ko ganduɗa ko kan bateau princesse Jessica toon to port auto ndombo Dakar ne tawe e jayde l'évidence jayde source ɓe garti koye inondation au nord et à l'est ɗiɗo ɗam ɗo ilam ɗam ganduɗa ko kay tigui tampini hande oɗo saaha rendogo ɗo e nder leydi Sénégal toon to banggue mbiyen to falde Podor Matam ha toon to Bakkil ɓesguji ɗi ganduɗa hande oɗo saaha ko loriɓe e ɗam ilam hanki o waɗi tato mayɓe sappo e ko fawi tawi ɗon ko gañiɓe wonɓe musallo kono kadi ɓe garti koye tumo tigui nde oɗo saaha leydi Sénégal nana ha joni e gam huccande ko yetno e sungoji subaɓe dental élection législative kono ɓe garti to banggue wonande jurugol ɗen golle beele maɗum won hunde nde ganduɗa ana sabo ɓesguji ɗi mbawa huccande ɗin sungoji o saaha noon ɓe ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa kañumen ko jayiraɓe e ɗam ɗo ilam jayde source a arti hen kono ɓe garti e jaltal Amadou Ba o yani e laamu Bassirou Diomaye Faye kamɓe Ousmane Sonko jayde las quotidien ɓe garti koye le silence étonnante d'Idrissa Seck kamɓe las quotidien ɓe garti koye deƴƴere nde ganduɗa hande oɗo saaha haawi rendo ngo kala omo ganduɗa ko Idrissa Seck toon to diwan mo Thiès e saaha tumo tigui payaɗo e sungoji subaɓe dental holko saabi ndeɗo deƴƴere nde Idrissa Seck jayde l'éveil ɓe garti koye inondation dans le Fouta ɗam ɗo ilam toon to Fouta waɗi kay tampuɓe toon haɗum waɗi bonnere galleji ni yaduɗe eɗi gandam ko ɗam ɗo ilam kono kadi wodi hawruɓe ladial jayde l'éveil arti hen kono ɓe garti ɓen ɓe ganduɗa hande o saaha ko wasɓe nokkuji mumen ɓe ganduɗa ngala ɗo mooli
kamɓe levey ɓe garti hen kono ɓe garti e ko yowitno e wonande ha joni on ganda ko Anta Babacar Ngom hande oɗo saaha woni kango mairie darinde hollinde wonde ko kañum tigui dari gam ha joni rewidade kala ko yitno hakkeji kamɓe foddeji ɓen rewɓe taweteɓe e dowri ndi ne tawe e jayde levey jayde Le Quotidien arti ha joni e ɗen guesse toon to diwan mo Bakel guesse kewɗe ɗe ganduɗa ko jaduɗe e ɗamɗo ilam toon to falde Podor ko ɓuuri 1.5 hectares e nder département mo Podor ɗum ne kadi yaadi e ndiyam ɗam kono ɓe garti koye saaha noon mo ganduɗa hande oɗo saaha ɓen ɓe ganduɗa ko woni laamu ngu nana e juɓɓingol golle gam tindade ko yetno e sungoji subaɓe dental élection législative beele ɗum ɗon hande oɗo saaha ko hunde jojjude e saaha noon de ɓesguji leydi Sénégal goni e kaya mbeya ene tawe e jayde Le Quotidien bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Piindi TV ko ɗum woni ko min doɓinnomon e kelle gadene subaka hande o min dokon aadi altine paado so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.